بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابي فلبه شكرا نجتو لن الله سبحانه وتعالى نجولن أن يلادو عليه الصلاة والسلام إن قرتي هندي أو درس مدين القرآن إن غينينو سيموري ويتنينو سورة الضحى جند مدين يودون ده si Allah jabi hande ma en gar e simore witende nde suratu sharh woni ko andira e alam nashrah no wodi ni ko non badirten jangande tawono jangde sellunde ko den arde e hoko Allah haali e ndedo simore. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سيمون كوني جانغيرتي جانغول سلول الله سبحانه وتعالى أمبو حالدا إن لادو مكو عليه الصلاة والسلام إنديرو سيموري مويا ألم نشرح لك صدرك آن محمد عليه الصلاة والسلام ألم نشرح لك صدرك كان من ياجنا ناني ما ليرنا ما برند مادا تشغال دي غوندا e wemre sabu ko e wemre ni laalu sallam wonno e bittene o wonno Allah subhanahu wa ta'ala ari lernani mo berde makko yajjinani mo de nanni henen annora islam wimbo alam nashrah laka sadrak o wada'na anka wizrak الذي أنقض ظهرك وي من كويتنان ما دونغال غال غاندان دومانغال تدينينو كيشي مادا وني دونغال نبوة سبو الله سبحانه وتعالى de neli mboni e jippine makko wahyu wimba wadama nelaado goto e man fof na andi dum do wona dongal koytungal wimba ngal don dongal min koytinan mangal hangal hoyti te si wona anu minen no wonno ko gandanɗoma teddinan no keeci maɗa no feewi o wi caggal ɗum ɗon wa rafa'na laka dhikrak min ƴeesi inde maɗa min ƴeesma ha towɗa jottiɗa martabaji ɗi gandanɗoma ko an tan yetti ɗon e windode an Muhammad alayhi salatu wassalam sabu kala juulowo ma o juul e maɗa te kala juulɗo e maɗa lawol gotol Allah subhanahu wa ta'ala juulade on don maccudo ngam ma juulo e maada laabi sappo kala maccudo juuldo e maada an Muhammad sallallahu alaihi wasallam laabi sappo Allah subhanahu wa ta'ala ma juulo on don maccudo laabi temedere kala juuldo e maada laabi temedere Allah subhanahu wa ta'ala ma juulo on don maccudo laabi ujunnere den on martaba towdo mo gandudo ma ko an yotoy ton hay goto yotaki ton e windode de ko min Allah subhanahu wa ta'ala minen pawma ton de non warfana laka dhikrak o jagal dum non fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra jagal de min badan ma dido ni'maji ya andune an Muhammad alayhi salatu wassalam kala bittere kala cadele de jiida rek ma yaajende fawto henen haydara nyibani o aduna sa woni e cadela woni e tampere ma andune den don cabele on dumuna mo gonda ma o yawtu ngono ya e jaajendi ngono na e khiwal si tawi ko e maccudo ko e ni'maaji o woni yo andu di ni'maaji yo nyaago Allah yo di nyib sabu o aduna danaka haydara nyibata hen ada way won hande
joom jawdi janngo gona basɗo gona hannde celluɗo janngo gona pawaɗo rafi ara nden aduna no noon wimo kala ko wama ɓittin ɗo ɗo tolniɗa ɗo wota ɗum hadma yottin nulal ngal Allah nulma ngal ya wat feere puntina yimɓe ɓe e majjerde ɓe goni nde nana ɓe lawol Allah kala ko ɓe mbawma lor ya muñ ɗum taw yimɓe fa inna ma'al usri yusran ya andune caɗele ɗe boyi boyiɗe ittoyde o wi fa ida faragta fansab si a gayni e muraduji maɗa ɗi ganduma ko e kuule aduna ko toppitotoɗa galleji maɗa walla arsuku maɗa sa pari e ko ganduma ko fati e kuule aduna ya hucciɗe kuule Allah ya rewmo ya tinno e dewal kala ngal dewal Allah ngal gaynuɗa rek ya fuɗɗo gongal ngal wa ila rabbika farghab te Allah noon jomama goto kala haaji mo mbawɗa dañ kala ko mbawɗa yiɗɗe o aduna ya huccitin ɗum e joom maɗa wa ila rabbika farghab wota ƴettu mukko haaju maɗa aɗa ɗum fawa neɗɗo sabu neɗɗo ala ko wawi windaɗo ala ko dañi ko Allah tan woni dañɗo Allah tan woni bawɗo ɗum koko hollata enne gurdam julɗo ala ko wiyete ko feet ala foftere sa pari ɗum ɗo rek ya andune aɗa huccite goɗɗum wota bonnu gurdam maɗam e ko ganduɗoma nafoytama janggo nde ɗo simore ɗum woni ko nde sawi ko hollata enne Allah subhanahu wa ta'ala ko biɗo kala mo ganduɗoma aɗa e lawol Allah kala mo ganduɗoma ko Allah tahma imma aɗa yiɗi fewnu yimɓe ya andune yimɓe ma ɓe leptuma kono noon so ɓe leptima ya muñ ganda haydara ñiɓani ɗo en ko ɓe leptuma lepte ɗe gasoyat janggo e jaam ko weli aroyat te si Allah jaaɓi ma a welto ɗum woni simon nde ko nde sawi ko e ko raɓɓiɗi ko mi andi en potat ɗo si Allah jaaɓi ha darsu meɗen garoyo continuen kadi e o tafsir meɗen si Allah jaaɓi kañum e cimoje ɗen no ɗe jangirte ni janggugol sellugol on jarama jeef wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh